bardanema min ko jimi ko an yero est ce que sile ko woni ar sel o boy no wiye bardanema boyo bardanema hay so bardema do e wure so wona mino min goto yen sabu mon ara galle mon tan cikka ko bardudoyma min de ko mbiyen mami ko goppa ko garata do ene ko ar miijom ara wa arando ari dawi gesa mon a liggaka arando mboɗa andi ko kañum gondata ɗo wala miijo yero o ko min tan yiyata e aduna ɗum cikkira wallahi wona sikku felit mana o bara anda o yiira hakkunde may hawa o yiida hakkunde may hawa o yiira ɗum ko sehil hawa kono o hanni ɗum hawa o wi hawa oto barde yam sabu min komi dayi hawa hawa noon hay ndiyam hajani hakkunde meɗen hay boɗil ndiyam ni tuk sa lowi ɗum hakkunde me makko bennata ha pamo tan yero haalani ɗum de wallahi o haali wallahi o haali kanko mo seli o wi noon hawa o wi noon hawa sino ko saga ma nane a woppanmo jeewa boy goɗɗo probléme o mo wawa oppudemo yero noon a wawa oppudemo mi wawa oppudemo ɗo ayi joni benna res ayi min resino jeew joni mboɗo mi resa limbel te ana suwa dañde kadi Ousmane resi Ousmane hole a faami jono Mamadou Jon resi ɓen fof resi jono an noon an tan hedde wuuro ngo mi resani aɗa wiya aɗa fadam ɗum ɗon fatmo wonani fatmo in ko yidam nde tan nder mi dal mi haalama ha pama yidam sehilaɓe ko mi yiiɗa hayri kalana ham ɗiɗo haalullaji wonde oppo yani yo ɗum nen an sa wawa walla dem oppo mbiyata min mi haalnimo yaw récent o wi o suusa bamma o wi bamma o wonat koye liggade yimɓeɓe liggey bon wona haaju makko toon ɗum mami réglu min mi yiyani bamma na waɗa ɗum min bamma mi yiya mi réglu ɗum ɗon foof ala probléme toon wona hay bate boyo noɓanima sa wawi ganda ɗum an ka haasid mimi andi ɗum gandum min mi haasidanima hakkude ma e Hawa est ce que mi haasdima e Hawa min komi haasidema hakkude ma e makko bon Ibra nodal jam sa mi noddima han ko bablay o winno waɗnama kaset kadi an ka sehilan ka jadiɗam ka nalanke mawɗo gana machallah ɗo wawi yimɓe ɗo wawi hodde min pourquoi pas noddima gara balla kam dagodire balle mbaɗnama kaset o Ablaye Fall Oumar Diallo Ablaye Fall noon min gueɗe mum haydara mi famani hen Ablaye wa neɗɗo belɗo kadi min gona dal susodirɓe no fewi ni ko woni wadde boɗe wonno gueɗe makko dal kanko mo wuli tan min joguino famodirde kadi ɗum ɗo kam fayam tan dittuden tan kono so wonano kam sa woni fittano maɗa min Ablaye kam gueɗe mum kam mi yiiɗa kam wonde hen aɗa andi mimma sago waɗi sababu kanko woto ƴew min wiyata ko min joni kam peut être kanko so yimma o yi kam mo dara sababu ndem hay so ko onon on jogui probléme seɗɗa mais ɗum ala probléme min ƴebba ngalam min mami mbaɗa paɗa kaseɗo ha weela par ce que min mbaɗa yimɓe sohluma kaseɗe ko sarano moƴƴata ko ko noon nalan kam kañum noddal fof notot tan walla ko ɗum ko ɗum jiɗmi ko sala hen so Allah jaaɓi ɗum kam wadde mbaɗen tan no jiɗiɗa fof mbaɗiren noon d'accord ala probléme baka noddi ɗum wadde marché ko morceau goto so Allah jaaɓi mbaɗa répété haade mbiɗa yaa toon ko inchallah a faami so Allah jaaɓi min guitar o guitar mo korɓe ko gasi gasi ko noon wallahi ɗo ko gasi bay sala hen ɗo goɗɗo ƴew mo holma morceau batta noon ni ay sala so ça quoi donc ni so ɗum koye dow quoi a faami so heeɓi tan kay mi ƴewata minen hankkadi kay koɓe
joni essay jeeyon yara mi joni min a sawi hen boyo yiɗa ham te an aɗa ndum min mi yi ko waɗata ko e wuro ngo holko waɗe wure e holum wona so fijirde dañi happamo tan wayi so fijirde woodi e wuro ngo wona ko jaho o yaro ɗum wona so fijirde woodi e wuro ngo ko jaho o way est ce que mo wayno joni aɗa bonna gillam an min bonnani gillima pourquoi ɗum ɗon eyyi joni nangu eyyi joni nangu eyyi mbimami tan saɗa wawi mballa men sa wawa goppa eyyi mami walle min kam mi yiiɗa ko fettina kadi o haasita hakkude ma e hawa ala o rowi wona haaside wallahi o haasidini ono yiɗirimni mi andi o wona haaside gay wallahi o haasidini kam hakkudemi hawa allah ne seedi mbimami gonga an wallahi mbimami o haali noon hawa wallahi mbimami mboɗo suusu wiide wallahi taw wona wallahi woni kadi ko guiɗirɗa ho ni wondi ɗum te kañum ko sehil hawa aysara ko sehil hawa yero ko guiɗirɗa o haawi hem arta tan wiide oppo oɗo yiiɗama eyyi joni nangu mboɗo mooli Allah mi yiiɗa bone hakkude meɗen kay tawa e guesam miɗo liggeyam gara tan aɗa dérange mi ɗo henna gandumi godiri tati kan gara oɗo île tan jooɗa ɗo wuro nana jola laara tan gara ha ɗo ena tan jooɗa ɗo aɗa miijo Aissata ilo wona miijo ɓol yeddem ɗo min ilo mboɗo dañi hen miɗo dañi hen normal ay oɗo farar fof fararo ma ko ñolde de o hay bote ñolani o nene dar ko ñawɗo on dar ɗo ayani waɗi ɗum ɗo ayani waɗi ɗum ɗo o waɗani o joni ɗum haaɗuɗen ayani ko ñawɗo o yata hay nokku ayani o la o ñawande o ko jibini wallahi ko jibini o moni ay o ko ñawɗo ayani ko dañi accu woyerti woyo ayan mi famimo wa holɗum joni aya affaire o aɗa jagara waɗa jakas ménage wa hol jakas ménage eyyi joni moƴƴiramaɗa aɗa kirtiri wa eyyi jehen jaren ata to pawɗa barlade kan baɗane nen ɗowɗa jehen ɗo basali ɗo mun ɗo to basal de eyyi jehen an kala ɗo haalde Seydi Fall jarama yo Abdoulaye Seydi Fall jarama barka jalla falel tande ma jarama fallo Seydi Fall salam bala yewtuma jarama Fall jarama yo nani jarama Fall tanum saltabe jarama sabayo ngadi jarama fallo wala yewtuma jarama Fall Abdoulaye Fall ko giɗam jarama Fall Oumar Diallo ceere jarama Fall tungu cewɗi dasa kallay rero yarimaya jarama Fall ɗo joni sikko oɗo mo senpimo o haalta ko tanamani welde nde guitar belɗo sen baddi ɗum haydara o haalta arta nagga hen mana ko yalti kam ma wonko yalti an kay wota haalda haydara minima basala hen inchallah min ensemble sey basa farran ɗum ko an noon so wonano an noon mi yahat noon par ce que Ablaye wuli sehilam en ɓoydi Ablaye kono min komin guiƴiraɓe ɗeti ɗum dema seeɗa kono min ƴewam tan basala hen so Allah jaaɓi hankkadi kadi ɗo kay min kay min naati hankkadi Diallo jeeri mbasa farnade ok basala hen ɗum ko hande mbaɗata noon garmi ko yaltinde soko debbo mi man
hawa jiban mi bara bardane hawa barbe makko fo mi wara ma munde salamu aleykum MC Mod ça va salamu aleykum MC Ouais. oui ça va Yaro. ça va bien Ça c'est. oui Yamor. Seli Mashallah. Seli darsin asio dartindu ça va Alhamdulillah. aka musique o dogo hay goto namtama quoi Ko non ay. ça va Alhamdulillah yalla. ño jale palle dane ma record Pale dar ma record. palle dane ma record Amin do mar record tan haji. ay wara record Ah oui, amin do. mais non MC do joge ma haaj Jam. haaju tiddo sa Bismillah. amma jani wona joni mi resa le 10 odo garo ndesat amma jani do Ah bon? ada andi jam mo kay hawa Ay meren do. ay nani de Ouais, meren. wallahi yalde ba makko ni ba makko e fo Ka jid res joni wadi. le 10 resa le mi Jam fi mede. ala Arna re dogal gele joni. eh Bismillah. nata deuxième femme Bismillah. premier ko ivoirien quoi ko famani gurdam amen quoi Très bien. joni noon jimi jawde ko debbo mo ganduɗa mo faman gurdam amen Ouais. won mo nenam habbuno kam tekkere guila mo woni cukkollel nden noon min mi yawno boyo mi wiya oɗo mawnata ndeke tan woni siré tan mawni Joni mawni. joni boyo moma borde Mashallah. Ari yem. Bam mo jabane kam. o jaɓi ha pari mbiya o la ilaha mino fofirta Ah bon, angay. min de woni fofango makko Mashallah. bo tade noon won jamnoɓe mo a faami won jamnoɓe mo wuro mo Nder go wuro. holko jere kadi won jamnoɓe mo holko jere ha duuɗi won jamnoɓe won bandiraɓe bangi yummakko ha sika ceerno abdoulaye mi salminima konngol Jam salmini. min ngariɗo e galle ma ha bisima men addimi ɗon Oumar Diallo noddimi wi wonde aɗa yiɗi waɗanede cassette mi yiɗimi aɗa mi wallodira e muɗum ko ɗum addimi ɗo hene so allahu laamu jaaɓi noon ko ɗum woni koyɗe ɗe en gandiri ko ɓooyi kono hunde fof ko sabi waɗi sababu sabunu Oumar Diallo so noddimi yomi ara mi walla ɗum pour ne waɗanma cassette eyyi joni noon min komi jimowo ko fulɓe tan jooɗanimi kala nodda mi notata ɗon seydi Fala Oumar hayso addanoma ɗo ko min haali noddago nde tawno gaddirti ɗon ko ujunaji nogas min mami waɗ ɗum mbiɗa waɗa kadi ko ɓuri ɗum nde wonno mbiɗa wawi ɗum min komi cubbalo mo firtata aadi mbeɗa wawi mbeɗa waɗa bisimilla jaltaɓe samba e garima mimina jaltaɓe samba e garima gorko jella palaltande maya Abdoulaye Fall yarima ya bacca balamaje ngari ma tanan jaltade bero jawma jabal buri jawbe folare mi lembe labe aisata sopulo jere bebe aisa an wonno babal manel jaw yo jaw fara jala pale dane ma koy
jaltaɓe samba e garima weltima dey an mi rokkima jawdi sama yaade humti ene wonde ɓoggol mum ujunede fawa mbeɗa jooɗi jalla palel dande maayo mbeɗa yewta jaltaɓe tan jaltaɓe samba gari maayo ande mi waɗanima hen jawdi e ɓoggol wallahi ɓoggol ujunaji nayyi son payade noon mbe wonde jalo umar jallo jeere gorko kanere kanereji nokol fa umar ceerno koyla eɗen jewta yarimayo ayi to inndiɗa bébé aysaro woɗi hen chèque 200 000 faw Sel. Adey. Modou ni. Ça va bien? Akam handa nande beltidde. Non, mais kay sa yi so mi yon tan weltor. Ayana nim Aïssa. Aïssa. Ah. Mi yaanam ak may Aïssa. Ka hala wona. Ana de sen. Ko men am Ko dum wutem Aïssa. Ar maji woni hakkunam Aïssa. Sa anduno ko woni der ko. Sa anduno ko woni der ko. Mi haalantama jarani ni so mi haali wiide mbide bonna. Ala joni holko woni der? Jarani manel so mi haali joni hakkunde. Jarani ala hende. Holko woni der dum jimmi lamina ham ko woni der so mi haali joni hakkunde indirbe no hulbini mbira jimmi ko bonnude hakkunde huley holko woni der min ko dum nani mami hal moji be ko non biira mami haal min ko andi kam an ane Aïssa o jididir no feewi woni gok wona dum don mais sa yi Aïssa o hula hakkunde mon tan ko bamma tahi bamma jogi gandal gananda hoore ma hay mimma suusa haalde haala mum mais pourquoi mo hul bam onon kam ko dewr hon tan hankdini bam ko ni way bam ko ni way pourtant min bam ko kala ron ko fof min o waɗani ɗum hay bati mi wartama ndax an ka ɓiiko a faami min noon ko ɓi janno tahi mbiɗa haala bamma mom min momi mi suusa ɗum mais so tawino tan ene bonno ko gongire gonga min tawan dañino wayam kadi wurngom min kalto tournumi ko bama ko ni way bama gande bonde jogui bama ko waɗandani ko gonga jiɗɗa bam hay ɓerde bonde ala eyyi moƴƴi ko gonga babam ko ɓerde lamde ceer jogui mais ɗum ɗon kadi haɗata ham res Aïssata mi haalan ya mettinde komi yiɗi fammindemo tan Aïssata no yimma ko hawnat wuro fo tan rewe bam tan bam ko ni way bam ko ni way eyyi joni min mbiɗa andi Aïssata de yinma eyyi bien sûr mi haalirani pour yo muuse ko gonga tan kalanmami jonon wadde a faami bamma gandal mum ngal no fotini no ngel fotini noon gandal ngal foti a faami min hoore babam wayano min jimmi famin ɗon tan babam wayani noon te inchallah so Allah jaaɓi min babam no mbami famodirde makko ni mami res Aïssata jon taw oɗon daara guiri moɗon ko mbaɗami ittoyde ɗo debbo galle guure goɗɗe en tout ça min ko Aïssata jimmi ko Aïssata kaldumi Aïssata pamodirmi donc ɓaɗo mo jiɗimi min soɗo mbawi kala moɗon bawɗo yo wallam no jiɗirmi Aïssata min de mi añani hakkude mon ko babiraguel ma gongel kono wona wiide ene bonna hakkudemi Aïssata min mi yiɗa ɗum mi yiɗa ɗum sa yi noon mboɗo nodduma mbiɗa haalda ma haala Aïssata joni ko andude kon joni yaafo min sa mbiɗa haala ko babiraguel ma ngel ko yi ha gasni golle yiɗa hakkude ma e Aïssata min no ko gonga tan kalmi sa mbiɗa haalan ma noon eɗen gandodiri jettuda e toon ko kalmi ko gonga jettuda e toon min ko gonga tan kalan ma ay no ngel way famdude yi aduna ha gasni ba wona geji de mi haala ma hanana jaffoɗa hari ni ko min on nodduma quoi so manni ar yaltiri ɗo hen vraiment mi noddatama ni onon oɗon keewi haala oɗon ceŋe ɗiɗo gilli tan kunuɗe moɗon tan ɗe tohade ɗe onon on jogorni hay ɓilkide hakkudemi Aïssata quoi mi anda pourquoi wuro ngo heeɓi ɗo tan won haaside jam ha Abdoul Fall Abdoulaye Fall biram jagaya bamum Mamadou Fall biram jagayaram sami wale jalla palel tande mayo Abdoulaye
el mbiyam ahamo goɗɗi hen ngaari e 500 000 on ko afamo dullani jolfuɓe kaali gongo jolfu mbi gattu yakkul koor Poular wi ndamo mo raɓiɗani hakkille fambiram jaga yaramne am layam faalo jaltoɓe samba ani jaltaɓe samba e garima nominam subalɓe jeymani sadia kilo jalla ha nawle sobalɓe soɗo woti wole wondake mone haali yoɗa woy ɗiɗe cubanoyoji jala pareldane mayo ko seri bébé Aïssa mani sadio ye jaltaɓe sambay dewgal goɗɗo kono wona jampo on debbo mi hakkude wara dañmi ɗon caɗele o walli kam on après kirtumi ndesmomi kono wona mi resimo resgol gilli saabu allah e nelaɗo muɗum gilli ballal tan a faama ko walluno kam mboɗo yoɓo ñamande donc noon ndesmi boyo gaddumomi joni noon o nananta tan ko baba ɗum jinno mboɗo sohli debbo mo ganduɗa nananta ko min o nananta e nder ɗum ɗon noon yum ɓammum booyo yiɗi ko rokkudemi booyo a faami yiɗi min kaldi ha min pamodiri ɓammum booyo ko yiɗi hokkudema gellay an kay waɗantirma feewi an kay mi jeeyi amino mboɗo foti yaade lumbol amara to oɗo Sambu Abdul Sambu Data Ba. Ah, très bien. Pour yenami haysa taw ko ngari diaran. Yema ngari ko kuma ngari. Ala. Kanyum jogi ngari amen di. Ah. La. Asma jaa. Jona wata ko padda. An kay déjà fo gasi. Comme pardo. Kon non yirmi ko hare kam reste mi wada son classe. Son. Mi wada son ko. Yaro dum kam. Fat mi hala ko ko son classe. Comme ça, so wadi son classe. Jamno be awa. So nani so. Afami min hal ay min ko hakkille mawdo jogi so wadi so mi wadi so kalas mi be nana dum be ganda o joni resama jamno bembe ya ko woni may ben wona kanko wonno problème mo hibi mo déjà joni ko kalas ta ben et puis hol barnum son an jinmi halna kam so no foti non hol jimon mama ala do kay an wona dum woni problème mo mais hol artiste mo jewata pour yimama son ala ko min yemante wona an horma no yara nen sa brasa nen anga au moins si mi won gandirma kono son gillide fo nene hen dara yidi tenji da weltini kiduma kono min kam je préfère au moins ta kanko jimata kono wadde classe jambe be dum est ce que wata compliqué non kanko jiman mi classe hen jamnobe mallabe hen mi mallabe hen a faami no faamirtani tan rap kerenke mi wada be rap kerenke wona ko kerenke wiyete rap kerenke kerenke no wodi drill no wodi R&B no wodi dancehall no wodi afrobeat no wodi heewi ɗum mi wawa ɗum branche uji jiɗa wiya ko hip hop galle waɗi cuuɗi suudu fof no waɗi hoodi hen
donc an aɗa wawi waɗ ƴettude saɗa waɗa classe hol mo jettata kerenke ça dépend hande yimɓe ne hay nder neɗɗo fawa dansal fawa hen waɗa hen classe ça dépend mais yimɓe ɓuuri wawde classe tan koye drill walla hip hop mi amani de eyyi wona mbiɗa ko a classe at min kam jahilami tan ko pourquoi aɗa yima hawa no wayi moƴƴude ni e yodde ni au moins ni mbaɗa ɗum gilli hakkude moɗon ɗi nafuruji ɓe wurde gilli men mi fawa hen kalsuji mi fawa hen kalsuji nir bisimilla somi wawino jettade ni ƴettuɗa ala no ɗum ala hen sinon ko rappeur ni ɓe mbi ɗum ko pikuji en walla ko punchline uji en mais an wona a ƴettaki rappeur a haɓani mum a waɗanno non ɓen ko jamaɗam ɓe dumine ɓe bi mais ko ɓe yinnoɓe tan yaromi haalama affaire goto noon ay debbo so moƴƴi ko ma fododire so moƴƴi koma kaari ara kanko jogoto suwa debbo noon sa yiili mum jiɗɗa o yiiru jiɗɗo mum aussi par ce que an ko yidde ma kolluɗa mais kanko yidde makko hollata kono woto yaw heddiɓe rewɓe no caggal ɓe noon an jawrɗa ko so yeehi ha risi ha paari neɗɗo ari rewe makko ɗum kam mi anda no mbatta ɗum so rewimo so yeehi ha risi ha paari wiyama yaro risi hawa jaƴanmi noon eyyi ɗum kay ɗum kala jiɗɗa jomum sa joguino guese ma waɗat hen gallol beele mbabba wasnade hen bamdi ɗi wasnade hen ñastoɗa way ɓe heddiɓe fof ko bamdi ana andaɓe attention de omo jogui bi kaw makko goto on ko yiide debbo ko wiyete ko moor andal guiɗo dal yiita andal no gonɗa ɗo jiita ɗum kala kalɗemo ko mbiyata ken yiiɗi mum yo mayde lof moor de toute façon min kam mi wattama conseillé a ƴetton aɗa wawi noon yimande mo o welto e ɗino walla tan min haalnam sowo par ce que sowo no foti tan mi waɗa sowo mi fuɗɗo sowo après non mais aɗa andi hawa ko sehiɗi men par ce que debbo ma aɗa an ka sehila donc somo kay en ballodirat hen cikkanomo goɗɗo yimata ɗum walla contraire an yimata kay donc ala probléme toppalel dane mayri koto bisimilla ma no jiiɗirɗa fof en jimiran noon dara mi yara lewol e waaji ɓe mi asta mi ara min mbaɗa sa ari après mi hokkuma bito mi jeeya sa tawre fuuti wona ko woni biite ɗin woni instrumental instrumental voilà noon an joni mbiyata woɗen hawason an anda ko woni bit mi anda ko woni bit ɗum woni bit ko bitig mbiɗa quoi ɗum woni bit ɗum woni bit o tottata kam sa welama tottuma goɗɗo sa dépend yew jirude tan taw so yimɓe nani tan jiru taw fuutankoɓe jeeyan koye taw sa fuɗɗima tan mawɓe suka fof garat mbaɗa hen wonga mbaɗa hen wonga genre mbiɗo biti on mboɗo wawi yimde kala men ɗo hawa mi warama mum kala men ɗo hawa mi wara ndey mum kala men ɗo hawa mi kasa guiyel ma mum hawa ko min yiiɗi min fawa hen holɗum ala ɗo an ƴewata koko mbatta nder ɗum ɗo joni ko refre ma ko ɗiɗi o tati tan nangumi kala men ɗo hawa mi wara ma mum kala men ɗo hawa mi wara ma mum kala men ɗo hawa mi wara mi wasa wiide ndey mum par way sawi noon waɗa vulgaire trop quoi waɗa vulgaire quoi par ce que jettoje moƴƴani quoi jettoje kam moƴƴani fewa waɗa jetta joni sa gayni refre on ƴewata tan ko nder o kala hakkude moɗon ko tagui ndewɗa e makko en no wayema en ndentina woɓɓe kadi voilà kala men ɗo du